yimɓe mbatta ɗum 23 heures tawa ceerte tirade mumen ceerte waktude mumen e won saaha ene mbawi huccide e caare gatta fulɓe tokkodira miijoji goto fof itta goɗɗo on miijo muɗum ɓe hoskodira wasata koɓe famde mboɗo wiya tan e konngol ɗum ɗo ken fuɗɗiɓe janngo no kan wini goɗɗo ene wawi addude ɗo fandare mum goɗɗo ene wawi addude ɗo henno ko liggino walla eko yiɗi liggade yimɓe totta ɗum renndo ngo nde wonno ko ma yimɓe kalda nde mbawa yiitudirde walla jiita lawol hande ko jaalal pelle addi ɗo haaju fulɓe kala jaalal ngal ko inde nde tan fedde nde kadi ko inde nde tan kono paamen ko enen fof ndendi fandare nde ko enen fof ndendi liggey o min eragal min nane hande e fodde waɗa andi so Allah jaɓi koko darete e windere nde kala ko fulɓe no goni fof yoɓe paam hande yewtere men toɗɗi ko haalde haala jaalal pelle gantoɗo jaalal pelle yo andu jaalal pelle ene woodi mo andano jaalal pelle yo andu jaalal pelle ene woodi fandare jaalal pelle ko dañde galle tawa galle o ko fulɓe fof jeeyi tawa télévision ene mbawi dañoyde hen so doole dokki tawi radio ene mbawi dañoyde hen so doole dokki eko nandi hen eko nandi hen heerangam mine fulɓe ko fulɓe moni fof yo addu ballal holno ballal wayata goto fof ene jogui no wallirta hande Pullo Kanté addi ballal mum werlima e rangu mum e nder yimɓere nde kala ko ballal hasinno ko ballal goɗɗo o nani omo jogii jawdi makko yo andu jaalal fulɓe ene woodi alal sohli hande ko fulɓe jogori hutorade an joom jawdi amin mbima aɗa nodda ballal ma e jaalal pelle an joom gandal amin nodduma ballal ma e jaalal pelle to mballa wonde e windere nde kala an joom feere amin nodduma e ballal e jaalal pelle to mbawɗa wonde e windere nde kala mayre social jooɗi ko Dakar section nanɗo ema e France so tawi ko kala jiɗɗo jokkodirde e jaalal pelle hande ɓaari ko enen nderni ngoɗon ƴeerago dokka on wiyete email am kala jogiɗo hen miijo mum e nder yontere nde ene wawi windude message muɗum e oɗon email mo jogoɗum hokkude on email o ko ni bar 76 mbaɗata ko b mbaɗa awuji ɗiɗi mbaɗa r mbaɗa 76 arobase hotmail.fr so ɗum ɓenni enen yeɓoɓe Sali Dakar oɗo ñaagi on ɓaari on keɓi oɗo adresse email kala jogiiɗo toɓɓere mum walla jiɗɗo kene haale ene wawi nerdudemi oɗo email wiya kono sohli ndeɗo toɓɓere haale so tawi goomu o joddama tawama toɓɓere nde ene sohli e on saaha yimɓe jaltina toɓɓere nde wim email am walla email yewtere nde ko bar 76 hotmail.fr b e awuji ɗiɗi e r 76 arobase .fr bandiraɓe sehilaɓe
min calmini on min juurima on min ñaagima on duwaw min welji on duwaw so mbawɗon wonde e nder joofi yimɓere nde kala eɗen mbiya tan min calmini ɗo Penda Sambali e Maymuna Tambura e bandiraɓe kala ndaarowo yewtere nde mi ƴeewa subahana on ɗo henna wasata fof ko miitini on e on sahaa yimɓe mbaynodira. Franchement, Hollande, bien en France, dans le justice. ɗum noon bandiraɓe sehilaaɓe min calmini on min juurima on minamo naane hono Oumar Mbengue o wii welimo hen tan ko en duwonarama Seydou Oumar koye meɗen jeeya wadde noon ha hande amin mbiya en tan yo Allah wat yewtere nde nanade famade jaɓade ya barke seeremɓe men e seeremɓe mumen ɗum noon bandiraɓe sehilaaɓe assalamu aleykum. Naam. Aha. Aha. Wono jamma hande. Ajarama kullama ceerno Kante leñol siftini en ɗo henna pullo mo ganduɗa waɗano tindere nde fof ɗum noon eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah haaduma aljanna e kadi no wino suude fof hande ene kawri jamaji ngam waɗande mo duwaw ɗum noon bandiraɓe sehilaaɓe mi calminama.
C'est pas possible. T'es waajur bi de.